bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe yebde Ayaw Pindi TV en puɗɗirima e inde gueno lamɗo lamminɗo kala laamiɗo ko kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum lamɗo mo juumata faljata dokkowo mo gaynata joguiɗo mbo wasata en puɗɗirima e inde gueno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhamadou Cuɓaɗo ɓurnaɗo winder goto mo gueno yiiɗi keddiɗo kala o yiɗirma gam yidde men nulaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti nene baba kamɓe ngo addan men wodede oɗo duna hilifaɓe diine aada e dendagal yeɓiyokoɓe Pindi TV on calminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe aadi wil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi émission juddu jeeri kadi bismima hoɓɓe yontaɓe machallah ala no mbatten sowona goppen e calmidire yeɓoɓe Ayaw Pindi TV puɗɗirɗen e ma chéri Ramatoulaye Ly a salminama juurama. Assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum yeɓoɓe Ayaw min Pindi TV. En jetti Allah, en juule nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en jetti nene baba, en jetti bandiraɓe e sehilaɓe, en jetti baɗɗo sababu ha garmi ɗo woni Rugili, en jetti en juurimomo hande so darde men juuti ɗo en gari en garti ko sabande makko. ɗum noon machallah Oumou Dieng min beltanimama kadi e bisma ma min mbima mba Allah jarama a jarama. Rugili on woni madame Dia en calmini Daouda Moussa Dia ala no mbatten sowona Ibrahima non enen jogui koɗo goɗɗo de yo salmi jontaɗo mo jolɓe ñembi on woni Ali ko Dieng de mbe sikki wona Fall de Seydi Fall ko Ali Fall ewa on woni ko jiiton koye ayawoji ɗi ko montete ko yooɗo machallah welmon kanko woni caggal nde tawno ko mbiyam ko ñan foof soldateɓe nen caggal waɗoɓe émission kamɓe jonnat gueɗe ɗe on woni Ali Fall machallah jeeyaɗe meɗen kono enen belto e bismadem auzu billahi mina seytan rajim bismillahi rahmani rahim min yetti Allah e annabijo mi salminima Oumou Dieng salmini sehilam Ibrahima salmini koɗo o a sehna kam tanggal kono émission juddu jeeri kam dake hakkede woni émission original ɗo en cofuɗɗa symbole non 11500 o wi walla auzu billahi 11500 mbiɗa auzu billahi mina seytan ala majjana kam tanggal o ɗon en tout cas émission juddu jeeri concept o est original parce que sa ndaari sah commentaire ji e YouTube o andat émission o c'est une émission qui est très suivie donc an debbo mo duye madame Sow en tout cas chapeau à vous. Merci Seydi Fall kono noon ko mbiten ko tan ko onon goni jamareɓe onon goni caggal kono noon en jettat Daouda Moussa Dia e kawmen Abou Samba Diop ko mbiyam ko ñan foof eɓe mbaɗa kono kamɓe paɗani hen gartam ko weeli ko leñol ngol tan kamɓe ɗum eɓe darni waddi jarama onon yeeɓiyankoɓe ala no mbatten sowona naten e question réponse sen gayni fuɗɗen nadde e Ibrahima addan men lowdi yewtere comme no kewɗen waɗirde ɗum kono akumo hande kam Ibrahima kam salminta ana renditam e spectacle ɓe quoi mi anda ɗum ɗon joni min mi salminta quoi aɗen min ka junggam ñaam ka junggam ñaam woni o wona ko no ko ñaam eyyi wadde salminte yeeɓiyankoɓe jewninom no fewi salmin merci beaucoup vraiment eyyi kay on jarama on calminama onon pulɓe hoto jalde kam onon mbiyoɓe wimi e wimami moɗo salmina on moɗo namɗo jammon minen jetti Allah joom lamɗo mo laamini men e nder laamade men ɗe on noon tambiɗo men joguiɗo men ha taw ko fonti junggo so hofi junggo tan men yarat onon janon ala enen foof way noon ɗum ɗon waɗi en calmini yimɓe fof enen miɗo salmina le génie des techniciens vraiment Fall et puis omo ɗum ɗo no wiyete hoyde mum e hoyde mum quoi hoyof mum quoi ɗum addimo ɗo eyyi ɗum addimo ɗo vraiment o yiɗen nden ɗo plateau ɗum ɗo mbaɗa wetti hen o invité men vraiment c'est une invité spécial kañumne vraiment moɗo yettamo no fewi ko sehilam vraiment eyyi moɗo yetta kadi no wiyete tan foof diaspora aɗen ndi jogorɗa ɗum addoni jettori mbiruji mbeɗa ɗum won jinnomi accu ha joni mi yaani jinnawo caggal Allah mi yettanene baba
inchallah Korea. machallah Ibrahima bras droit am yewninom noon no feewi Vraiment hay min de. ah Émission ɓe mbi kam émission yooyu won semaine par semaine. noon foti wonde noon Vraiment yimɓe ɓe kalɗum noon. on nani de Alifa Semaine par semaine. Ouais. ewa ma chérie haade Ibrahima addude lowdi glace no wiyete e pulaar sembo te jejjite noon sembol no woodi de glace no wiyete e pulaar mi tottumon question ji ɗiɗi glace et éponge glace et éponge no wiyete e pulaar eyyi éponge kam eɗen mbiya ko matelas Eyo, makka ko. Ala balla, ala il faut xam baatam baatam. Ala non éponge ko matelas non, c'est exigé de. C'est mono. e joni kono aw pat hay wasa trouvé Gasi haal. éponge ko hoɗum matelas éponge ko matelas Glace. glace ko hoɗum Sa jogo, sa ay jogo. Sa habande jogo do. ewa Alifa galas ko hayre hayre ɓuɓde hayre ɓumde Way Alifa. hayre ɓumde matelas matla kam matla matla est ce que no heeɓi e pular ene woodi ala konngol ko ala e pulaar wona danki danke ala danke ko leeso matla matla je passe ba e maro tottum ɓen sembol mandi mballi Symbole. mballi Alifa, mi yejjitino sax, mi yejjitino. An dejju wala hamude symbole o. joni Ibrahima Ko noon ko min mbiɗa tan ko noon. no en cuwa firtude eɓe gañaki de joni nandene mbundi tem garten Yo taw en firtani. Jarama. abga Ibrahima ala a haalat daten hen Ami haala. hen jeeyaɗaɗi Rapidement, ko jehen tan pour no yaawi. par ce que an ka Bon, ganda éponge. Num sakani ko mbaldineedi. mbaldineedi Ɗum ɗo mballoto ɗo wona mbaldineedi. mbaldineedi Eyi. needi o ko woni hen kañum Mi rome glace de mi yawtino ɗon. glace woni mbaldineedi woni Non, éponge éponge. éponge e joni mbaldineedi joni needi o ko woni hen Bon, ata waalo ko mbaldi hen ɗum needi o woni hen. Eyi. ko haali ko onon faam ko haalata mi ɗo pamani de Eyi yawten wona kamɓe fof ɓe haalden yawti. ala mais needi o ke min jaaki kam Éponge ko mbalneedi needi. mbaldeedi needi Eyi. moddi de e holɗum Glace. glace o Glace an wona hayre ndiyam. Glace espère eyi glace e pulaar ko ndiyam hofaaɗo. C'est ça, hein? ndiyam hofaɗo Lumam symbole. Min komi dimo de. Min komi dimo de. Somi habbat. ndiyam hofaaɗo Eyi. eyi merci joni naati lowdi ndi Eyi hande noon hande o woni préparation émission o de ɗeɗo question ji kam joni woto firtu noon woppu kadi yimɓe ɓe non téléspectateur ɓe firta émission eyi par ce que hay waɗoɓe commenté ke ene jeeya aɗa andi noon émission o ko little art l'agréable vraiment joni min naata kadi e thème o comme no mbiyatani tan hande noon min jinno haalde e TikTok o TikTok bon TikTok no yarata ni de manière générale comme no mi wiyata en wala ko riiru TikTok ɗon noon kam ko saga mum no mi udditan tan après naaten e débat o yajnen kala joguiɗo en haala hande kam ɗum ɗon woni principal o haalen e affaire u TikTok o par ce que no fewna kono noon no bonno ko heewi eyi ɗon ɗon haade taw noon tigi Ibrahima ko kalɗa koye TikTok ko gonga TikTok noon wona yimɓe fof gandi ɗum kono kadi ina famɗi mo ganda ɗum nde tawno en mbi jamanu fof e gongaji mum wadde koye réseaux sociaux dolna mais TikTok ko newnan yimɓe wadde gueɗe kewɗe sen gari TikTok noon cuptotoɗen hen ina yaaji yewtere mum ina yaaji mais en cuptot ko poɗɗen yewtude holko cuptotoɗen en jii phénoméne kewɗo ɗeɗo balɗe wiiteɓe jaltoɓe innir koye men ko serenɓe mbi yimɓe yo ustu TikTok woni mayɗo comme exemple mbiten Mbaye Sapar yo Allah yurmum yaafom en jii woodi jaltuɗo wi ko pewjanaɗo te TikTok hay goto yoɓɓe wayani YouTube ala jobde ala haydara wadde est ce que hakkille ine wawi miijade neɗɗo ina liggo neɗɗo sababun tan TikTok
gandanɗa hoorema ko fijirde tan naw hen yimɓe jangdinen hen gonga mais ala alna neɗɗo gartam a yomnotako kala ko dañɗa e vie uji ala jobdi wadde holko foti jarande neɗɗo liggade neɗɗo jalta mbiya an ka ceerno kaari maayi kono noon ma waɗa feere ha mbaɗna bakka koreji jaaɗo woni e mbasimaji mabɓe mais ma jiiɓa hakkille mabɓe sa ari a wi neɗɗo naggam nawi ɗum tan hakkille mum jiiɓoto gueɗel dewguel hen o jomum arti wi biteɗo Rafet Djikko ina mantine TikTok o wi on ne kañum rewat hen mayat bel neɗɗo ina foti wiide noon bel neɗɗo ina foti innirde hoore mum ceerno darɗa kaari mayat yo yimɓe mbaɗni mbattuni kadi tataɓo woni hande ɓornotoɓe hen comci kantirindi mbaykin holliroɓe koye mumen ni mbami a faami gandanɗa hoorema a wi yaltata potoɗa pota nayeje taw wondani hakkille mum walla ko way noon ay cuutta jomum pota nanna e TikTok jaggira ɗum fijirde taw gonɗa koye suftude jomum an e hoorema potoɗa kollira hoorema ni mbami ko fonno e suurade ma nanna e TikTok waɗe partagé bel aɗa miiji jangge jaam ka dañowo ɓesguji e fof avenir ma ali far en tout cas min e côté en tout cas ceernoɓe ɓe sembolo en tout cas e continue aɗa wawi continue andi kam ceerno si haali tan foto haalde ko holminta yimɓe ɓe par ce que sa yalti haala diw mayat police fotuma jaggude par ce que imagine ndara neɗɗo wiya ko mayat automatiquement rek police fotuman jaggude par ce que holnatmo holna musidɓe makko koreji makko par ce que sa e ɗum kam dañi bari juddu jeeri no haal ay ɗum woni émission juddu jeeri de ko mbiten ko ñan fof wona en cohlani nanɓe ɓe pulaar nananɓe ɓen cohluɗen en tout cas min en tout cas ko état mi waɗata interpellé par ce que si ceerno yalti pour heɓa buse tan mbiya diw mayat ɓe fotuma jaggude par ce que ça c'est pas normal diw kaari mayat diw e pulaar woni desaɗo ha seera ɗum woni diw desaɗo ha seera on woni diw e pulaar ok kaari desaɗo ha seera ko on woni diw min dal ko état mi waɗata interpellé et aussi TikTok yimɓe ɓe bornoto coñci bonnuɗe a miijota ko dans l'avenir ɓiɓɓe ma wiya babam ko ni wawno walla nenam ko ni wawno mais est ce que eɓen calcule jigɗaɓe maɓe yeeɓoɓe ɓe ni est ce que eɓen calcule jiglaɓe maɓe yeeɓoɓe ɓe mais ko buse tan ɓe ɗaɓɓata ka buse tan buse ala jeeyi buse koye aduna haaɗi sa heeɓi buse tan laakara no waɗi buse non buse si yaadi e haalis sax si yaadi e jawdi c'est bon kono buse yaadali e no hay so yaade jawdi so yaadi buse saɗa yilo buse yo taw koye dewal Allah taw ko buse moƴƴo ka baɗɗo ko yooɗi mantini eyyi ɗum waɗi mimami noon on buse woni faaro mais wona buse yaltinde wadde ko boni ko ɗum waɗi mimami buse noon hay laakara no waɗi buse saɗa waɗa ko moƴƴi aɗa juula aɗa hoora aɗa waɗa ko weli Allah sa maayi a dañat buse sa maayi ande en tout cas maire Binta Faye kam heeɓi buse positif merci par ce que buse makko nabimo face nabimo te o waɗani ɗum te o waɗani ɗum exprès hen kalis eko ñan gammu o waɗani ɗum exprès vraiment machallah ɗum ko buse ɗum woni buse Allah wallahi woni buse Allah merci Amatulaye ma chérie Moudia madame comment madame Diallo Seydi Diallo yettimo noon joom gallam kala nde mbami guila subaka heere ko fanko i a hoorema ganduɗade aade wimoto junno haalkade aljanna vraiment mi salminimo ha to New York mi salminimo mi juurima min ni dadi mi salmini men wonani ɗo haalde men gona ɗo nara ɗo ajana ɗo wokko men ɗo de ɓiɗe moɗo jogui ajana vraiment ko wona ɗum ko mi ara tan e TikTok o nde wonno on gaddi ɗo tem baɗɗo fayida nde wonno TikTok min mbeɗa wawi wiide kala ko bonni ko fewni ɓuuri hewde en ƴeewi hande won rafaɓe duuɓi nana leeli
mbawɗen ƴewde ɗum koye tiktok mbawɗen yiide ɓe koye tiktok hande eɓe nannetino e facebook ɓe nanne e whatsapp kono hande hewɓe ɓuuri nannede koye e tiktok ko wona ɗum ko minen amin jeeya duuɓi kewɗi amin jogii place uji amin jeeya kono hande jeygu amin ngu so yeehi ha heeɓi ɗo ko tiktok o min ñootat min namna heen wonɓe gandenɗa keɓe naatɓe e tiktok yidde bonnude wonɓe gandenɗa ne keɓe naatɓe e tiktok yidde fewnude minen somin naati e tiktok ko yidde fewnude e yidde yeyde jeyguli amen e kadi ene yewta wonne gondirta e stress naata tiktok aɗa yeeɓa jimɗi fof aɗa yeeɓa ɗumen mais ɗum kam eɗen mawluno hen Allah ko wiya tiktok sa naati hen ɓene mbara mballa ɓen ɗum kadi ala sens ɗum ala sens anani waɗi sens tan ko jiyaɗo o so gayni hay so ala tiktok ko maayo eyyi ɗum noon enen en kenni hen Allah ko wona ɗum ko temmon waɗi fayida noon Ibrahima Nas bon min kam mi raɓina tan mbaɗi c'est important haala ka fof haalama par ce que comme ni ɗum mbiɗa tottemo sebolo mi raɓɓinat ko woni rabde haala ka c'est vrai de mi raɓɓinat haala ka tan mbaɗi ko foti haalede ko fof haalama aywa won mogot jiɗɗen addude koye ma fuɗɗortoon mbata ngappi mbata ha woni laabi tati haala kadi mbata ngappi mbata taw yawat ha won laabi tati ƴeew rawtullay no nden wadde répété goto fof ko kaamu ala fuɗɗo an woni professeur andi mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata taw ok mbata ngappi mbata voilà mbata taw won ngappi 3 mbata fois yawat mbata ngappi mbata ay mbata ngappi mbata ala mi haali de a haalade a yimɓe mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata wona ngappi mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata ngappi ngappi waaye mi haali waaye rawtullay mbata ngappi mbata Yawat. mbata ngappi yawat feewo wi ngate at mbata ngappi mbata ha won laabi tati yawat ngappi mbata ngata acca le jeudi de mbata ngappi mbata yawat ngapam ok mbata ngappi mbata ngappi sa woppuno nomi haali no mbata ngappi mbata darnan nden juddu jeeri goɗɗo nen nas ƴeewen kanko jogo tour fuɗɗum de ma chéri bisimilla ma kanko wonat kadi invité men prochaine juddu jeeri ƴot ar ɗo on ɗo eyi ar gay tigi no mbiyetɗa Ni hadi mbite micro Ibrahima no mbiyetɗa hadi mbite haadi yettode ka haadi seydi ka ka juddu jeeri ay hot jibinaɗa min Touba touba toon mawnuɗa ala Dakar man touba jibinaɗa mawnuɗa Dakar Eyi. hoto woni wuuro moon dow maris non wuuro moon wuuro jignaɓe ma hot jeeyaɗa oɗon min jeeya Ah. Touba min jeeya touba an mi waɗima ziyara an ka mbokkam ka a wona fuutanke ala mi wona fuutanke ko touba jeeyaɗa machallah joni noon aɗa wawi mbata ngappi mbata ha won laabi tati mbata ngappi mbata non an c'est ha vrai won wot jal Ok. par ce que ay Mi jarani. jooɗiɓe ɗo foof ko an ɓuuri wawde pular hay Ramatoulaye Ly e wawde pular an ɓuuri wawde pular ha mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata ala mi haali yo haal kadi yawat mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata mbata ngappi mbata ana tinni de machallah glace no wiyete e pular ɗan noon mi famani a famani ala éponge no wiyete e pular éponge ala mi famani ɗon galle moon ko kalton pular eyyi minen kaala pular mais an ka joddi jeer pular ma illa eyyi par ce que min kaalat pular par ce que kalton pular Dakar walla pular holton min babam ko daara jolof naajo totto Ibrahima Ali Fall eyi
garten e émission juddu jeeri en tant que handi yeeso wongo garduɗa ɗo e émission men ɗo e Pindi TV gollotoɗa aɗa woni caméra ji ɗi e ko fate montugol e ko way noon haɗani ka juddu jeeri holno jiirɗa émission juddu jeeri? en tout cas comme mi haalima tan a sehana kam dangal mais juddu jeeri kam si a waɗani hunu kam sukar wiyete eyyi a sehanani tangal Honno on wiyete- ko olof honno wiyete a waɗani e hunu kam sukar eyyi wonano e dengal am a waɗani hunu kam sukar eyyi honno kam suukar eyyi. mais en tout cas juddu jeeri sa nani tan ko concept moƴƴuɗo concept mo annduɗa fulɓe ɓe yiyata he hoore men par ce que émission juddu jeeri waɗat sa nanali pular a waɗay effort pour jeema nande pular par ce que comme o yawata yawata en tout cas ko concept moƴƴuɗo dal min nde mi ari ɗo mi yii juddu jeeri automatiquement mi heeɓi plaisir pour waɗde habillage émission o émission o si pari tan min jeɗat automatiquement waɗde montage par ce que ko émission vraiment weluɗo heɓuɗo fayida kam eyyi noon tigi Seydi Fall machallah denɗoma mi weltin no fewi wadde Ibrahima tottana Ramatullahi konngol holno jiirɗa émission men juddu jeeri? eyyi Oumou Dieng émission juddu jeeri no jiirude ɗum ne ko émission baɗɗo fayida ko émission baɗɗo fayida kadi sa yeeɓi hannde temedere e juddu jeeri natata kene jaltina émission juddu jeeri konguɗi kewɗi ɗi gandenɗa ne juddu jeeri anda gandata ɗum ko émission juddu jeeri jalta ene jangga e haala he ene jangga e foof vraiment juddu émission mum mi anda puɗɗuɗo ɗum e gadduɗo ɗum kono vraiment addi ko moƴƴi émission juddu jeeri ne waɗi fayida émission juddu jeeri sa suuɓima ɓe nanani ɓe a suɓoto kadi nanɓe ɓe par ce que ene waɗi fayida jibineɗa ɗo mawna ɗo comme min nawi mi Fuuta ko dewgal to jibinami ko ɗo mawnumi min gonmi toon kadi e dewgal mi ɓurani toon duuɓi 10 mbeɗa yaaha mbeɗa arta mais battanam fof ko ɗo kono vraiment émission juddu jeeri ne waɗi fayida en beltinima Allah en beltinima puɗɗuɗo ɗum o vraiment o tinnema o jarama no fewi saaha kadi yurnito nanɓe ɓe kono minen ɗo min jibina ɗo min mawni kadi ko waaju e conseil mo gandenɗane joguiɓe ɗo ɓiɓɓe mumen ɓe ma tinno e mumen no fewi e kono noon ko kewɗen wiide pour jabade question ma on enen hannde émission juddu jeeri mo nanani ɓe cohluɗen nde tawno ken yiɗɓe yoltude donc nanɓe ɓe ha paari donc ɓen dañi sens mais mo cowaɓe nande in keewi so jeehi woni hen in bon in jalkite ummuɗo hay e nder émission parfois aɗa yiiwoɓe i ɓe gon ɓiɓɓe fulɓe nanani ɗum ko ɓaccoɗe wiyoɓe noon ballani nde tawno hay goto yiiɗa jaleɗe hay goto yiiɗa jalkitede so neɗɗo waɗ ɗum encouragé daña jogo waɗ effort pour wawde hunde e wawnude mo wawa ɓuuri wallude bawɗo ha paari wona e Ibrahima anni comme no mbiruɗani tan mais ɓe ɗiɗi sa gayni tottaɓi question honno ɓinguel rawani wiyete Pulaar eyyi par ce que kono noon ko wiide haalde ko no waɗi importance min moɗo andi nafoore émission juddu jeeri par ce que min nimstani komin tottiri numéro hande ala to min noddata e diaspora o fof Mauritanie kam presque chaque jour mi dañani ko kama minen appel aɗa andi ɓen te soɓe to haalat chaque jour eɓe mbaɗa kam encouragé donc kamɓe eɓe gandi dañoyo émission o madi émission o kamɓe eɓe gandi ɗum joni ɗum waɗi noon kamɓe fof eɓene beltonoɓe te kadi ɗum no awa question o question réponse ko mbinoɗa ko e joni woto waɗ nafasale fat addu question vite fait émission o nen gas toccuren gagnant o après nannen question réponse o e vite fait rawandu ɓi rawandu wiyete oye ɓi rawandu ɗum ko no waɗi simple ko dewguel dawguel rawandu dawguel dawguel Alifa ɓi rawandu ɓi rawandu kam mi andani ko hakkille tottuma an rek ko hakkille ma tottuma fof ɓinguel rawandu mi tottuma goto min wi dawguel an wi wowguel
wongre kon dawgel ɓinguere maɗa wiyete ko ɓoosaaro ko ɓoosaaro mi ejjitino fédération min ami joguino dawguel e laami question réponse ɗi en naataɗen mais question tottiraɗi ɗiɗo joni jagge tourvoɓe kadi koye commentaire uji heɗe ɓe jeeya machallah en jiimoɓe kamɓe fof e leyri binde mabɓe kamɓe fof en beltima mabɓe no fewi ewa question oɗo jawtuɗo gagni biɗo bus sappo omone commentaire uji eyyi om totta biɗo rendez-vous 50 francs merci kono noon wona goto eyyi mais joni rendez-vous men kala edit noddudem eyyi kala edit e ɓen kañum tottete gagnant mum woni biɗo bus sappo wiɓɓe bus sappo ko ɓen gagni edit noddude mais noon jafɗon kala nodduɗo kadi ma en ƴeew e commentaire o bel ko indi mum bel ko kañum tigui kañum woni gagné ɗon fuɗɗo tottede mbaɗen no mbaɗanɗen ni kadi ha hande koye numéro Ibrahima ndewton prochaine émission kadi gagniɗo bismet ɗo e émission juddu jeeri wadde biɗo bus sappo donc dillin ɗum ɗon kaala après jawtinen eyyi oyo yawti oyo kala gañiɗo ko bus sappo wonno hen eyyi joni noon oɗo onon paada kala gañiɗo onon sontourvani wonɓe commentaire uji kadi ina paada gagnamaɓe eyyi ɗum ko woni ɗo ko ɗum yaani dillani no fewi min de min komi andu ko ɗum ko goro an aɗa yiiɗi gorode an mbara jogorani wadde lembel haali kam ko weeli noto o yin welim metti sifaade de ɗum ne metti sifaade miiji tan ɗum ne wawi wona feggere feggere walla ko banggue kaalis ala non onon tan ƴeewat nga ƴeew sadaka hoɗum hakkille ma to feggere balla feggere résultat o tottirta par ce que hay waɗoɓe commentaire hen eɓe jeeya ɗum nandi goro de ɗum mi jaɓani ɗum ɗo de yo ha goɗɗum eyyi joni dans tous les cas eɗen paada commentaire uji kamɓine yeɓa eyyi yoɓe gandu noon min wona min hay min Allah no andi min mi anda ala anda ko min tan andi kay gasi ko min tan andi wadde résultat ji enen pat ɗum ha hande commentaire uji ɗi gagniɗo foof kadi waɗen no mbaɗɗen oɗo gande wiɓɓe bus sappo kamɓe gagni donc gagniɓe nodde Ibrahima goto noon mbawɗen hen yo Ibrahima tottir numéro kala Ibrahima tottiri aɗa wawi tottirde ɗo eyyi kala edit noddude 376 15 67 noon tigui wadde accu mon mbayindiron e bandiraɓe e ko mbasirto ɗon sukaɓe juddu jeeri wona sukaɓe tan mawɓe sukaɓe foof en tout cas émission juddu jeeri kam sa heɓat ɗum a heɓat courage wawa polar min ko nenan woni hal polar babam ko jolfo mais Pindi TV kam wax dëgg yàlla walli kam e ko heewi par ce que ni min nanali mais kam Pindi TV waɗi kam mi nani seeɗa kam à travers émission ji ɗi en tout cas mi salminima Oumou Dieng an ka moƴƴo Ibrahima mbiɗo salmina aussi technicien ji ɗi Ndeye Fatou Massaly Ndak Habsatou e pata technicien son Omar son Omar e Omar son salmina en tout cas mbiɗo salmina mais sa wi Omar son wayde son woni joɗɗo ko wona son ko Omar rek en tout cas mbiɗo salmina kala yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV mi meltima kam ndak noon mi yafta kom de ko waɗa kom ko caggal caméra o min tan yiyat ɗum ewa wayndire yeeɓiyankoɓe eyyi Oumou Dieng vraiment ko wi émission juddu jeeri ko min beltima par ce que hande émission juddu jeeri amin parnoro ɗum eɗen parnoro ɗum mbiyanmi eɗen naata hen eɗen jeeɓa eɗen jiiya hen eɗen nana hen kadi ko weeli en nanata hen ko weeli en ko konnguɗi pularɗi e kaaleteɗi hen ɗi ene jangguina kadi ko heewi machallah min beltanimama Oumou Dieng e darde ma e foof en jetti kadi joom galle o Daouda Moussa Dia
en jettimo no feewi fof ko kanko ko moƴƴo vraiment omo yiɗi kadi pulaago omo yiɗi kadi yoltude pulaago en beltanimomo kadi mi yetti nenam e babam laawol gongol mi yettiɓe no feewi mi yetti sehilaɓam mi wawa limtude somi limti mi juumat mbiɗa heewi yiɗɓe mbiɗa heewi sehilaɓe galle baba no foti foof gila afa ha kodda mi yettiɓe sehilaɓam yiɗɓam babay babaɗe e babateɗo hay goto ay accani fof tan hay goto par ce que somi limti mi juumat e ñantuɗomi o noon mi haalat ɗum par ce que ñantimi ko ɓi bisimilla mo jiidumi yumma e baba badde jongama ham mbaɗɗa énervé Fat Bintou Ly mbimomi Oumou Dieng ko noddi kam kadi mbiɗa notoyomi komin ñantanma donc mi weltima vraiment mi weltima no feewi machallah Anne a jarama a weltanama kadi no feewi Seydi Ly Ibrahima vraiment ɗumen ɓeyno tan laawol gasani e ñande fof garat laawol gasani ɗum ɓogatako mi wayno Laawol gasani. eyyi bon mi salmina tan yimɓe seɗati aɗa an toñi kam par ce que a toñani kam sakka bandu ko moƴƴi par ce que vraiment miiɗa yoɓe jafano kala nodduɗo kam walla kala envoyé kam message mi yiiri ɗum mi yii ɗum somi jarni somi jarani ko gandonne ononne hakkille amen no e moon par ce que komi wiyata ko kan kamɓe woni doole amen kamɓe eyyi ko wayno moto jogui noon professeur goto no wiye Hamid Sow omo France no haawi e Moussa Ba Espagne e Amadou mo Angleterre mboɗo yettaɓe mboɗo yetti noon kala momin limani foof Mauritanie noon kadi ɓeɗo émission o ɓe daara ɗum ñande fof Mauritanie naɓe ndeysan eyyi vraiment wallahi ñande fof par ce que ñande fof so ɓen noon kamɓe ɓe haalde émission o so wona ɗum ɗon so ɗum ɗon yawti oɗo salmina eyyi wassese mi salmini monsieur Sow excuse moi madame Ly Hawa joom suudu Mamadou Ly on salminama on juurama on beltanama madame Ly to e ñagga Hawa ma chérie mi salmini mi juurima kono noon en jejjitta ardo mo mairie to e Mauritanie on calminama onon foof on juurama on sehilanama ala ɗum wona gasani